fogale pamdina do jese minyo men sabu basale oduna mina madia fogale pamdina do jese minyo men koy hanani fotani wande Mali? Na. Afiti dama galengal? Mfiti. Afiti hala? Mfiti kil suba. Mi wako njinam namda da Mali. Bismillah neno. Mali? Na. Ni fori dubi mbadula Hamad. Ngarda do ko fere joni. Kurti da ko. Nene ko addingal namdal? Addingal namdal. Ko gila ngarda do hal nam dubi di ha parmi jasal nangi hakkille ma. Mine Hamada min baddi dubi jeego. Dubi jeego. Dubi jeego wana lebbi jeegom de. Te wona balde jeego. Gila naɗɗa ɗo hay reedu bonda dañaani ay nene ɓiɗɗo ko Allah kawnami hokkata hooram nene kadi kaɗo ɗum de ɓurti kadi nene de mbimi jamma e ñalawma hammadam a yiɗa jibinde mbolandi mbaɗata ko sukaɓe mbaɗata ko kalden gonga a yiɗa jibinde sala yinno jibinde mbayata kono rewɓe fof ɓayni neɗɗo noon sa yiɗi ɗum il faut jibinana ɗum ɓiɗɗo hande ƴeew ko defate galle ko ene heddo ne hokka ene yaltine galle hande so sukaɓe hande cukalon no gonno ɗo hande so pinima ñaam te an ka kiitaɗo an ka kiitaɗo gila ñala naɗɗa e Hammadam ha hande gila nan ñala garɗa e galle mo waɗi annière ƴeew Hammadam harema arde juungo muɗum harema nadde ɗo e galle Hammadam ala fof ko dañani garɗa tan hankantine tan gadduɗa tan boneji ma tan a faami jawdi mum fof saay a ƴurono kay ma ƴuro an ka debbo kiitaɗo neɗɗo kay mata ronkata fof a ari jawdi fof yeehi hay ɓiɗɗo kadi jibintaka e galle ene wawi wonde wawa wonde sayna turoɗango an ka momana ala fulce tan min wona ɗum cohlumi e made mboɗo sohli taniraɓe hande gallamo ko defata hen ko kala ko hedda nawate ko boowal neɗɗo kan yiɗi kam tanum ne dogane a yahane arane ara e muɗum ha duuɓi jeegom wona lebbi jeegom wona balɗe jeegom say tan turoɗangal ngol genol fomura debbo kiitaɗo jibinta watta gila ñala garɗa naɗɗa e gallam arsi ko gonno ɗo fof yeehi Sambam wona ni wano aneni Hammadam wona ni wano aneni ha hay ɓinguel harmeji jeeɗiɗi ne goni an hande ko mbiɗa Mali ko ɓurtide dananmi kono ko kalɗon ko fof koye noffuram yanade joni noon nene aɗa foti wiide Mali ko kiitaɗo kiita bonɗene kay a fota wiide noon nene ka jibinɗo min hande somi resanoma a yiiɗa esam wiyami ko mbiyata Mali ko ɗum moƴƴani nene ɗo ko mbatta ko oɗo ɓiɗɗo ko ɓi janan a rewi mum tan ka kiitaɗo ko mbatta ko nene a pari mi pari kay an ko jinmi haalandam saɗa wawi ndegla oɗo kala ko wiya no foti wiyede ko ɓuuri ɗum saabu ko kiitaɗo gila ñalawo naate hammadi tan waasi ƴeew guilo ari ɗo duuɓi jeegom wona lebbi jeegom wona balɗe jeegom min mbala yiɗi taniraɓe wona ɓinguel wona haydara kadi o wawa haydara ko Hammadam le kanko jibin Hammadi kono wona kanko rokkata ɓiɗɗo ko Allah hokkaramo
wona kanko rokkata ɗum hoore makko sen kanko hokkanno hoore makko dañat ɓiɗɗo mbimi omo waɗa ko sukaɓe mbaɗata ko wonɓe sukaɓe ɓe jiiɗa jibinɓe ɓe wonko mbaɗata kanko e ɓeeno jeeya ko min wi noon te ayɗo ɗo ko gallam kala ko jinmi ko ɗum wonata walla an joni jiɗɗa ko ƴettude hoorema ala jiɗɗa jonko yadde makko sala yaade jatta koye moƴƴo sala hay sala jingande ni jingan moƴƴo wondi ko an mo jinganta o jarani jingande te aɗa andi an ko kalme ko fof ko gonga ha hammadam elle kanko jibina hammadi ka sara yiɗi ɗum a jibinan ɗum a adanat ɗum ɓiɗɗo ha hammadam ñalo o naate gallam he kala arsuko gonno ɗo yeehi an ala andi ko kalmi ko walla an joni jiɗɗa ko yadde makko tawi jiɗɗa ko yadde makko mi wadde on ɗum koye wajade min de ɗum way kam ko muccede wutte ni onon fof mi rendino waɗa wombere wotere tamande wotere way kam tan kono muccede wutte ni min jinmi ko sala haalda kalda mo ganduɗa ne haaɗe tamande o a faami a nani ko ɗum jinmi e ma de ɗum jinmi e ma mi haalnima ɗum noon Mali malado. Mali. Ala deci gade gade ko decul ma. Mara korka. Mali. Mali. Kuni. Mali. Wol ko ngora. Musma? May sona yumma. Encore? Nan suba ono dim do ci gongo dum wi remi wi kam. May mo do sohluma jodi wi kam sum fitti gal bim mi fitti. Tan yumma wi kam min fuddu mbaddu den. Bim ko bi wo min Muhammad min baddi dubi jeegom. Tamero bi ko kiiraado kel lesdir me ma ha joni mi jibinaani ala fo kala ko façon haala bon ka hande yumma wi kam. Mi tampi mi maayi so Allah tampi. Mali mi haalnima annene. Mali mi haalnima fa mère o. Mali mais d'accord mais je pense que an ko gurɗa ɗo ko mboɗo wuri piiri mum. Aɗa andi min mi haalnima ya famanam nenam min sa famani comme mo tan gasi. Aɗa andi kam min yiddame ma wona ɓiɗɗo tagata mi sertude e ma dewgal men wona contrat dewgal men jinmami ko sabi Allah e nelaɗo muɗum e aussi mi yi no gurdirɗen e galle he sinno won e rewɓe wonanno tawno ko jomum haɓi bagage mum yeeyi mais fo an aɗa waɗi toléré aɗa muñi ko muñƴa hanki e heccanki ko contingal muñal e aussi andu gueɗel gotel ne woodi mi winoma hande ko an hokkatami courage ko an wattami découragé woni holɗum hande jaɓa munde jaɓa noflade woni haalullaji ko ɗum wallatami rokkami courage wonde sa watti hakkille ma wona gueɗe won hande a découragé kam min mboɗo andi ko gurda ɗo pur mboɗo andi ko gurda ɗo mboɗo andi foof way Mali oppuni sabi Allah ne muusi bien vrai ne muusi par ce que neɗɗo mo gandanɗa hoore maɗo ko jibinaɗo ɓiye adda ɗum e galle aussi gurda e muɗum ɗam ɗo gurnam franchement parler welani e min aɗa andi majjani ala ko wiyata kam e dow Samba omoni yami chaque jour omona yennami chaque jour omona haalami ko welimo chaque jour o wi kam min hooram mi ala par ce que mi waɗani effort te Allah ne andi aɗa andi no wano ñalawmaji noon jahat potani ñalawmaji waɗi couleur aji Mali sabi Allah wallam eccuɗiɗo bojji yew ya toilette lawƴa yeeso ma garta wota hay goto andu pour probléme mo joguiɗa a faami s'il vous plaît wallam ko an tan wallatami a faami je t'aime beaucoup.